أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بندرابي بدنتال أر أندو جولما نون بندرابي من ببندم أر أندو دينما نون دندانغال دنتي دو يوترندي إن يتو min calmini min juuri mama andu diine maɗa ko ɗo YouTube. Min ñagano on Allah moƴƴere en ñaago nde Allah hokkata en wattude ni sahaji kewɗi tawa eɗen ɓeydi e diine en ustaki bijahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Allah hokki en hawrude oɗo saha yo jaɓan en kadi golleji men ko khutba men julde o keblaten nde wonde ɗum ne ene wawi wooda ko nafti. Khutba julde no gandirɗen udditirte ko kabbirade, ɗum woni ɗen mbiya Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu, Allahu akbar ma laha sabahu idin wa asfar. Allah ko mawɗo, jettoɗe godani Allah. Allah ko mawɗo ɗon ɗo feeñi subaka julde. Allah ko mawɗo ɗon kadi ɗo jalbi on subaka ko mawɗo ñande fof, haa kadi o hokki en hawrude e oɗo subaka julde. Allah ko kañum woni mawɗo ɗon kadi haa o hokki hooroɓe ene beltoro tajje e oɗo ñalawma, haa joni ene dakhmiro e ko dañata e oɗo ñalawma. Allah ko mawɗo ɗon ɗo juuloɓe ɓe ene daro ene juula ene mawnina Allah. Allah ko mawɗo, Allah ko mawɗo mangu ngu ganduɗa ala ɗo haaɗi, ala kadi ɗo tongi. Jettoɗe godani Allah ko heewi, senare wodani jomiraɗo towɗo o. Jettoɗe godani Allah subakaji e kikiɗeji, wadde kala waktu jettor wodani jomiraɗo towɗo o. En ceedima deweteɗo e gonga ala so wona Allah, ala mo rendi e laamu makko. En ceedima nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallama ko maccuɗo Allah, ko nelaɗo Allah, komo Allah suɓi waɗi ɗum e nder tagore mum, waɗi ɗum sehil. Allah timminanimo timminiri, ɗum woni Allah timminiri sababude makko diine o. Allah timminirimo annabaɓe ɓe yo kisal e yurmede e barkeji Allah ngona e nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallama, ngona e koreji makko, ngona e rewɓe e mabɓe ene moƴƴini ha ñalawma jobdi. Ngona kadi e rewnoɓe e sahabaɓe, ngona e sahabaɓe, ngona e rewɓe e sahabaɓe ene moƴƴini ha ñalawma jobdi. So ɗum ɓenni mi wasiyima on jiyaɓe Allah no mbasiyirtomi hooram kulol Allah, nde wonde jomiraɗo wi e deftere mum lakin alladhina taqaw rabbahum lahum jannatun tajri min tahtiha al anhar khalidina fiha nuzulan min indillahi wa ma indallahi khayrun lil abrar. Allah dewi ko woni tan ɓen hulɓe jomum en ene wodani ɓe aljannaji ɗi ganduɗa ene doga e nder mum en calli, koɓe hoddiranaɓe sasde e ɗin aljannaji. Te ɗum ne kadi Allah waɗi ko ɗum koɗugu wonandeɓe, ko jipporgal wonandeɓe ɗo jomiraɗo. Ko woni ɗo jomiraɗo ɗo ko de ɓuri moƴƴande joom haqqille, so tawi yiɗi koko dañi yo huccu e ko jomiraɗo jogi, ene moftani jiyaɓe mum ko wona jiyaɗo Allah. Mbiɗen e hey mon julɓe, enen de hande eɗen mbayno lewru korka, maana en mbaynima lewru korka, eɗen goni mantuɓe jomiraɗo tedduɗo towɗo o, e ko hawridini en e mum hoorde lewru ndu e darade jammaji ɗine kadi eɗen dewa Allah. Ene jeeya e maale jaɓanede moƴƴi noon, rewnude ha joni e moƴƴi rewnude e ko gollunoɗa ko ndewna hen moƴƴereji goɗɗi. Wadde noon malaɗo ko on mo ganduɗa golli golle moƴƴe, tawa kadi golle mum moƴƴe goni tan ko e ɓeydade. So gayni tan kadi o jokka omo waɗa golle moƴƴe goɗɗe. Jomiraɗo wi walladhina ihtadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum. ɓen hulɓe Allah de ma Allah ɓeydan ɓe peewal, Allah hokka ɓe ha joni kulol mabɓe Allah yoɓa ɓe hen moƴƴere. wadde noon fa ya fawza man dawama ala taati
وسارع إلى الخيرات وحافظ على الفرائض واستكثر من النوافل wadde malal wodani on duumido e dewe mum Allah on jaccido e wadde mojereji on dendo farillaji di Allah fawi e dow mum on kebbini nido e nafilaji o de dañi bural sabu jomiraado teddudo towdo o manti jiyaabe makko gollobe golle mojje dum woni faqad athna Allah azza wa jalla ala al-amilina min ibadihi ha o wi e deftere makko innahum de kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaban wa kanu lana khashi'ina ay kambe be do sifirebe mojjube de be laatinoma abe jaaccotono e wadde mojjereji abe jaaccotono e gollude mojjereji abe noddanno min abe kuli be nodda min kadi ha joni abe jorti mojjere kambe de be laatima ko minen be kuli dum so maccudo Allah yehi ha Allah wi dum ni o do ene jogi njorto mojjo fayaman kunta muhafizan ala salawati harisan ala al-jum'i wal jama'ati mukthiran min al-badli was sadaqati muqbilan ala durusi wal izati istaqim ala dhalika litafuza bi ala darajatil jannati ey ma an mo ganduda ka latinodo ada reena juldede ada reerdi e hawroyde e jumaaji e dente ada hebbintuno ko dokkannoda e ko cakkotonoda e der lewru he ada hucce e waajuji e bindande kala do badate ada notoyo atinno non focco ha joni non e den gede jokka den gede de badannoda mbete ada wawa maldede e darajuji towdi to aljannaji jomiraado Allah teddudo towdo o haali e deftere mum o wi innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun ulaika ashabul jannati khalidina fiha jazaan bima kanu ya'malun deysan ben be ganduda wiibe minen de joomi amen ko Allah ala mo be cubi goddo wona joomi be so wona Allah goto o be mbi non kadi be pooci e gollude ko Allah yamiri be ko be do de kulul ala e mum en jango be de jango ngona sunotobe ay be do de ko be ngoni joomiraabe aljanna be ngoni saasobe e der aljanna so naati te dum do ne so tawi Allah hokkibe be naati dido aljannaji be do de ko be dañi ko Allah wi ko be saasobe e der aljanna he te dum do ko dum jobdi sababu de golle mabbe mojje de be golluno dum do Allah ene yobrabe dum wadde non wal yakun ramadanu nuqtata tahawulin fi masari hayatina biltizamina taqwallahi fi sa'iri awqatina yo korka latano en non ko gedal ngal ganduda ene wayla en e kala no mbanoden e ngurdam mbaawen huccude e kulol Allah e dendangal waqtuji men mbete eden daña aljanna joomi men o mbaawen rende ala salahi qulubina ndenen mojjere berde men wana qa'i sarairina mbaawen labbinde der men nde wonde nelaado mo jam e kisal woni o mo wi inna allaha la yanzuru ila ajsadikum ala wala ila suwarikum ala walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum Allah de ƴewata balli mon bandu foppado ha neyri yodindu bandu nehandu nemna ha dañi nemandu ala wana ndu Allah ƴewata ko nonne kadi wala ila suwarikum Allah ƴewani balli mondi so Allah ƴewani mbadiji mon ƴewani balli mon holko ƴewata walakin yanzuru ila qulubikum Allah ƴewata ko berde mon de ndeke neddo o so tawi omo yidi nehde ha yoda so omo yidi jalba delka yo toppito bernde makko ndena jalbiri delkiri sabu ko den ton woni to jomiraado o ƴewata ko ton woni to golle makko de tongate dum non yo wad fere o mojjina ton wa a'malikum Allah ƴewata koy golle mon ndeke labbine golle labbi non berde kono non so tawi a labbini bowal der wada ka barke ceerno sa renaki dum wona tampere de dum non yo der o toppite berde de labbine golle de na kadi yode laab
tawde ko Allah gollante ceerno yo golle ɗe golle ha laaɓa jomiraɗo haalani en kaɗo haala wadde noon allahu akbar Allah ko mawɗo wallahi kadi Allah ko mawɗo Allah ko mawɗo en jetti Allah towɗo o mbiɗen jiyaɓe Allah ganden ñalawma oɗo de ko ñalawma weltare oɗo ñalawma de ko ñalawma kabbirali ñalawma innali Allah ñalawma jettugol jomiraɗo towɗo o ko ñalawma julde nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam o wi inna li kulli qawmin iida wa hadha iduna yimɓe fo leñol fo de ene jogino julde enen ne o ñalawma ko julde men oɗo ñalawma de yawmun tafidu fihi lmashairu bilhubbi bayna annasi ko ñalawma mo ganduɗa ene wanjo e mum ha joni gilli hakkude yumɓe ko nonne kadi wotata samahu fihi lqulubu ko e ñalawma mo ɓerɗe jaafudirta jomum en jaafodira jarlodira ko nonne kadi wota juudu fihi l anfusu wotata safahul aydi pittali dokka woni moƴƴodira juuɗe kadi calmodira ko nonne fatahillul maghfiratu warrahmatu Allah ne yaafoɓe ɓe daña kadi yurmede nde wonde nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam o wi ma min muslimayni yaltaqiyani fayatasafahani illa ghufira lahuma qabla an yaftariqa wonani julɓe ɗiɗo hay saha goto ɓe potta ɓe calmodira jungo e jungo so wona Allah yaafoɓe ko adinde aɓe ceerta ɗum noon wadde horo neɗɗo ronkan ɗum bandum wadde fala hiqda wala bagda'a wala hasada wala shahana'a qala sallallahu alayhi wa sallama la tabaghadu wala tahasadu wala tadabaru wa kunu ibadallahi ikhwana nelaɗo mo jam e kisal woni o haalani en ɗeɗo gueɗe mbiɗen gañodiral fotani wonde haasidagal fotani wonde hakkude yumɓe ɗum woni hoto yumɓe ɓe gañodir ha nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam wi goppe tikkodirde goppe haasodirde kadi hoto ndumtodire gone ko on jiyaɓe Allah ko on musibɓe gande wala yahillu li muslimin an yahjura akhahu fawqa halasati ayyamin daganaki julɗo de o hiiɗo musidɗo makko julɗo hono makko ko ɓuri balɗe tati ɗum wona hunde daganinde julɗo wa yandaligul mar'u fi sabahil idi ila walidayhi musari an ila birrihima mu'tarifan bi fadlihima da'iyan lahuma neɗɗo o yaha so fini o fayato jinnaɓe makko o duwodira e mum en o ƴeewa ɗiggande ɗum en kadi o ƴeewa moƴƴande ɗum en o duwono jinnaɓe makko ɓe nde wonde jinnaɓe ɓe ceerno ko ɓe tampunoɓe e makko mu raddidan qawlallahi ta'ala o wona e ruttinde konngol jomiraɗo ɗo wino ene haalana en ni no poɗɗen wiide no jinnaɗo no ɓiɗɗo foti wiyande jinnaɗo rabbirhamhuma kama rabbayani saghira jomam yurmonomi ɓeɗo jinnaɓe noɓe nehirimi gila mbiɗa woni suka tokoso summa yasilu rahimahu so gayni e jinnaɓe makko o ƴeewa jokkoyde enɗam makko mbete omo daña weloyiya jomiraɗo nde wonde nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam o wi arrahimu mu'allaqatun bil arshi taqulu man wasalani wasalahu llahu wa man qata'ani de qata'ahu llahu enɗam de nana liggi to al arshi jomiraɗo enɗam ɗam noon ene haala e konngol mum ene wiya kala jokkuɗomi yo Allah jokku ɗum taƴƴomi foode yo Allah taƴ ɗum mo Allah taƴi noon jogorade jokkade ɗum noon tinnoɗen e jokkude enɗam wa yatawasalul mar'u ma'al jirani wal asdiqa'i ko noonne kadi neɗɗo ha joni o jokkodira e hoddiɓe makko o jokkodira e sehilaɓe makko mu'azzizan attakafula wattakatufa omo sembini jokkodiral mabɓe nashiran fi mujtama'ihi al mahabbata wal wi'ama o sakta e nder ha joni rendo makko o ƴeewa wadde hen gilli e jokkodiral woni jonodiral fayazuqu ta'amal imani nden dema o dañ dahamme imanagal gonɗingol Allah so neɗɗo wayini ma dañ dahamme gonɗingol Allah sabu nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam o wi salasun man kunna fihi wajada halawatal imani geɗe tati ene ngoodi
kala moɗe tawa e mum ma o dañ dahamme imanagal nde o jangtiɗen geɗe tati o jangtima e majje an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillahi jiɗa neɗɗo a yiɗiranimo so wona sabi Allah neɗɗo yiɗodira e neɗɗo ɓe jiɗodirani so wona sabi Allah ɗum ɗo kala nde yimɓe mbayini ha joni maɓe dañ moƴƴere to jomiraɗo towɗo o wadde noon tinnoɗen e waade hono ni tinnoɗen e siforade hono ni mbete eɗen daña ndeɗo moƴƴere nde jomiraɗo towɗo o ha joni haali e jiyaɓe mum woyu sa'idul aramila neɗɗo pinɗo e subaka julde omo jogi o yaha o walloyaɓe ganduɗa ko fiɗɗuɓe jooɓa en diwɓe en walla wawɓe wonde fo ɓe ndesaka walla aytama o walla alyatimeɓe wo yuhsinu ilal masakini o moƴƴana kadi miskineɓe wol muhtajina e harujinɓe jomiraɗo towɗo o wi e deftere mum yasalunaka madha yunfiquna qul ma anfaqtum min khayrin falil walidayni wal aqrabina wal yatama wal masakin wabni sabili wama taf'alu min khayrin fa inna allaha bihi alim aɓe namdoma holkoɓe nafgata wiɓe aɓe namdoma koɓe nafgata wiɓe kala ko mbawɗon nafɓude caggal nde ittuɗon nafaqeji mon ko keddoroɗon ko nafqe so oɗon nafqa noon ko nafguɗon e moƴƴere fo ene moƴƴi ma anfaqtum min khayrin kala ko joguiɗon e moƴƴere mbaɗe so oɗon mbaɗa noon fa lil walidayni mbaɗane jinnaɓe mon ɗum ko nafaqeji badɗiɗi e mon mbaɗa noon bandiraɓe mon ɓadiɓe mawniraɓe en miñiraɓe en jiidaɓe jiidigal ɓadigal ha goɗɗugal mbaɗa noon alyatimeɓe ɗum ne teddine nafɓudeɓe mbaɗa noon miskineɓe ko nonne kadi ɗanniɓe ɓe ngala ɗo goni ɗo mbaɗane ɗum en gande koye kala ko mbaɗɗon e moƴƴere Allah de e ko mbaɗɗon e moƴƴere ko Allah towɗo ene andi ɗum noon yo Allah wallu en no eɗen gollira ɗeɗo golle ha mbawen dañde ɗiɗo moƴƴereji bijahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ha joni e khutba men mo jahannoɗen yo yimɓeɓe tinno e ɗeɗo golle Allahu akbar Allahu akbaru Allahu akbaru Allahu akbar wa lillahi alhamdu mbiɗen e heymon julɓe gande al usrata imadul mujtama'i ɓesgude ko kañum woni dosgal wonande rendo wa asasu nahdatihi rendo ha wawa haftade daro alay sago ɓesgude wawa moƴƴude kañum woni ngorodi rendo no haftorto ha daro ko nonne kadi wa hadaratihi ha rendo wawa moƴƴude wawa fewde kala ko kewi tawa rendo ene wawi darade hen alay sago ɓesguji ɗi toppite wadde noon fa bistiqrariha tastaqirru lhayatu wa tazdahiru ay ɓesgu wawde moƴƴude ko hen de gurdam moƴƴata ko henne kadi gurdam farnoto wadde wala taqumu l usratu sa'idatu illa ala al mawaddati wal mahabbati ɓesgu moƴƴu wawa wodde noon so wona tawa ha joni mahi ko e dow gilli dow jiɗodiral wahti wa il mushkilati bi hikamatin wa ta'aqqulin kala ko wawi arde e mum e caɗele ɓesgu moƴƴu so ɓesgu leydi so ɓesgu wuro so ɓesgu galle ha ɓe mbawa moƴƴude ko yimɓe ɓe ganduɗa ene mbawi marɓude musiba mum en garɗo e mum en ha mbawa fewnirde ɗum haqqillaji ɓe mbawa jimtude e musibbaji caɗele bawɗe arde mabɓe foof tawa wona dukoji wona kareli wona gañodiral wona hasudirde ala ɓe mbawa rendude ɓe jogo hen miijo ha ɓe dañannoɓe cafriri safara o tawa samba tinani demba tinani kadi tawa ɓe bonnodirani ɗum woni wota fahumin wota awunin ɓe pamodira e nder mabɓe kadi ɓe ballodira e nder mabɓe jomiraɗo towɗo o wi wo min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin li qaumin yatafakkaruna ene jeeya e kawisaji hattan jomiraɗo nde jomiraɗo tagani en e nder meɗen suddiɓe yalti ko e nder debbo e gorko kadi o yaltini o waɗi ko gorko o yaltini e mum debbo e nder o gorko e debbo kadi ko gorko resata ko o yaltini ɗum ɗo ko kawisaji hattan Allah kono o waɗirini ko li taskunu ilayha ha mbawon deje ɗon wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahmatan Allah waɗi hakkunde mon gilli waɗi ɗon korsa wadde noon woni e ɗiɗo kawisaji ha joni hattan jomiraɗo kono noon wawi famde ɗum tan ko yimɓeɓe ene micco e nder julde
ya'nasul mar'u bi ahlihi wa awladihi so julde ari neddo o ko hewno yaadu ko fof ko wawno jogade haajuji ko fof ha joni o decca e galle makko o yewride e besngo makko e suddibe makko fi jawwi usriyin tamla'uhul mawaddatu war rahmatu ha weeyo mabbe tawa jimi e mabbe ha joni on saha ko weeyo bandiragal woni weeyo besngu omo wondi e besngu makko ene wondi e makko so wonano julde liggeyaaji ngoppata kono nyande hen o yeewa don e galle he o wonda e besngu makko be jiyamo o yiyabe o yewrida e mabbe be jewrida e makko gilli e yurmende kadi wona hakkunde mabbe fa fil usratil mutamasikati tatakharrajul ajyalu wa tusna'u rijalu ay besngu ha joni pibundirngu nangundirngu ko do de yaltara ha joni pelle mojje ko do yaltara leƴƴi moƴƴi ko do kadi warbe daribe be ganduda en baawi lomtade leƴƴi jaltata wa zalika bi husni ri'ayatil awladi dum non wawata dañirede ko e renede besnguji di wa tanshi'atihim ala al akhlaqil karimati be nehe e nediji di ganduda ha joni ko jikkuji moƴƴi be jogoto wa tazwidihim bil mabadi'il qawimati ha joni be jobne de ganduda kadi ko gede de ganduda ko poccide ko mojje dum do foko li yusbihu nafi'ina li usarihim mbete abe battina ko be nafobe besnguji mabbe wo mujtama'ihim e rendoji mabbe wo wadanihim e gendiji mabbe Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar walillahi alhamdu biden jiyabe Allah wo bisukri de takthurul khairatu so tawi jidda ko mojjere heewa a teddintu yettude Allah e ko mojjan mako e yettude mojjereji ko hen kadi mojjereji beydoto mojjereji so jettama Allah beyda kadi mojjereji goddi haadi kewa wa tazdadu ni'amu wal hibatu dokke de Allah rokkata de nemaji di so tawi ada yetta Allah hande beydo nemaji beydo dokke beydo sabu Allah haali e deftere mum o wi wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum Allah de andini to deftere mum to o haali ton so on manti nemaji o wadani on di tan ma o beydan on ha joni ko rokkuno on ko wadde non fama ajmal an nahrisa ala ta'zizi wahdatina wajtima'i kalimatina wal hifazi ala muktasabatina so tawi ko non kawis ko yonni de nderdaten e sembinde ngotim paagu men sembinde ha joni rendo men kadi jogoden kongol gotol ndenen paggitale men kala paggale de paggiden de dañjen mbaawen rende dumen wonno hodi bi watanina mbaawen haftade e gendiji men fi shattal majalati tawa ko e laabi certudi goto fo do wawri do rewa don enen fof so en gaddi ma en naftoro no galle mojjirteni o fina awoya o fina tenoya o fina faya gese o faya pale goto fo woda ko rendina ton adda so rendinama jom ledde o ledde de kubbe jom maayo o adda ko wada cakkude jom gese o adda ko wada hen ha joni dañen ko nyamden en fo denden hen wadden leydi ko non wuro ko non galle ko non goto fo yara bange woda ko addi so addi rendi woda ko nafti wo itqani a'malina dum non koy hunde kadi burde tengtude so yimbe enen jidi ha joni non wonde hunde alay sagu golle de nyenye yimbe be iwa e golle feñayagal kala ko enen golla yo gollu ko nyenyi firtata ko yo en jangu sa jangi on saha sa golli golla ko fawi e bindi tawa golle ma de enen baawi yencinde hunde kono golle de jangaka golle tan kocintede ay ceerno den bawa woddoyde no fewi wadde yimbe be tinno e jangude wo husni ada'i amanatina dum do ne kadi koko wallata mojjinen tottude hoolare neddo o kala ko jogida e ko basda ceerno teddin hoolare won koolado tan kala ko desdeda yo tawre don kala ko totteda kalfineda kadi yo tawe ene mojji ceerno dum do so wayini tan ala fo don donkata dañde hunde kala do jaada mantore mojjere nde ma wor ko nde naftuma sabu e der korka he en jangi tafsiraji di annabaabe wende Allah mantibe fof wi'e be do ko be timminnobe hoolare kadi ko be jogiibe mantore arobe wattan ay danje mantore arobe wattan ko hunde mojjere be gonduda be sa mojjindire mabbe so be ummima don ne aroyobe wattan be ceerno hayso tawi ala don mantore mojjere jogida nde hayso an wonani don besnguma walla askirinibe ma en bawi danje mojjere sabu ndel mojjere nde kalnoda en kaali sukaabe dido be khadiri annabi Musa mahanno balalbe ko sabu bambe ko mojjo wonno
ay ko mantore moƴƴere mantore ba mabbe nde gollal ba mabbe ngal dum addi be bamtana balal mabbe ngal ha jawdi mabbe ndi wasi bonde dum ne ha joni ene yaha so jomum en bayi non tan en bayi dañde den moƴƴere dum non wadde fa tusmiru besna ibadatuna dewe men Allah besnina dewe men Allah amana tan holare fil muamalati dewal ma Allah yo addane wonde koolaado e ko ada gollundire so tawi ada rewa Allah kono sada gollundire ka jamfotodo ceerno dum mojjani de mojji ko dewal ma Allah jibinan ma e der golle de gollundirte da fof sabu dewal ma Allah addan ma jogade ton hoolare mbasa wonde jamfotodo walla jetto kaake jannane dewal ma Allah hatma wadde den gede fof wo sumu wan fil akhlaqi dewe men Allah gaddana en kadi danje bamtade ha joni e jikkuji moddi wo ruqiyan fi suluki qala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam inna min khiyarikum ahsanakum akhlaqa ne jaa burbe mon modjude de gande ko burbe mon modjude jikkuji wadde jogade jikku modjo ko hunde nafoore biiden jiyabe Allah ganden ha joni tan Allah towdo o neli nelaado makko sallallahu alayhi wa sallam ko yurmede wonande windere kadi ko lampa wonande yimbe be dendangal nelaado noddi yimbe be non ko fewde e teddudum jikkuji de wonde ko hen Allah noddi wa mahasinil a'mali e mojjinde golle wa akkada ala hifdhil masalih o tengtini kadi ha joni yo maslahaji ndene fa dinuhu dinur rahmati wal wasatiyyati wal i'tidali wat tasamuhi dine nelaado o sallallahu alaihi wasallam ko diine njurum kanko woni diine kakindido woni diine nundudo woni diine jafundiral wadde wa inna min a'zami ma harramahu al-islam ene jaaye ko buri mawnude non ko islam harmini hadi alal khalqi e tagore ha joni al-i'tidaa alal anfusi islam de ene hadi neddo tonje ha joni fittando tonje neddo hono mum jaggidde dum walla wasafka dima'i islam ene hadi jijameje rufede tan e meranteje e belanteje islam ene sali dum fa inna dhalika inda Allah ta'ala min a'zami al-muharramati sa ada jeewa ko buri harminede to Allah ando rufde jijameje janane de nan ton wa min al-kaba'iri kadi jeeya koy bakkaruji mawdi al-muhlikati di ganduda ko di kalkoji nelaado o sallallahu alayhi wa sallam o wi lan yazala al-mu'minu fi fusahatin min dinihi ma lam yusib daman harama jullo de serata ina woni e yaajende e der diine mum no yidiri fo ene daña moƴƴere don do hebani jijam karmudam ma ana do rufani jijam karmudam kono so tawi o rufi jijam karmudam wadi ko Allah harmine makko hay nema mo dañanno e diine makko o usantomo ko dum sababu jippade nimsa rufde jijam neddo ena wona sababu nimsa ena wona sababu malkisede ena wona sababu pertude jomiraado halani en dum e gissa bibbe dido baba adama ha joni de goto e mabbe wari goddo ay o wi fa dawa'at lahu nafsuhu qatala akhihi fa qatalahu fa asbaha min al khasirin sudani mo fittando makko warde musiddo makko o ay o wattini koy pertube o jeya wadde fa hadiyun bina an nahdara min kulli fikrin dakhilin mashbuhin yusawwihu jamala dinina wadde ene handi emen eden lebdi de den totoden kala miijo ngo ganduda ko nanno bonande e der men miijo jillungo ngo ene jilla ha joni non jondam diine men o ko diine neware diine moƴƴo so tawi non yehi ha miijoji bondi batti nadde hen ko ganduda warde pittali watti nadde hen dum do joni haymo wadano non o ay joni diine yankobe ay harada ay binire sababu ne wadbe bonande wadbe tawa an a meeda miijade a meeda wadde ay diine o ay bine taw ko sababu ne wadbe den bonande be te taw den bonande kadi wona yamirande dum non wadde jomum en be deno dum no fewi on paamido dum haaldate do wayu harrifu maqasidahu nabilata diine o ene jogi tiindande fewnde fotnde moƴƴere kono non so tawi bonande watti wadede e der makko ma won sababu ha joni den tiindande nde woppalawol jomiraado wi wala tattabi'i sabilal mufsidina ni o wi nelaado o sallallahu alaihi wasallam on rewani jogorani rewde ndeke ko enen kalate lawol fo mo jiida mo ganduda ko bonno hayso enen noddito diine ko wadata ko wona diine ceerno horo rewgol lawol wona mojjul ngol lawol wona mojjul wana kunu muhafidina ala samahati dinina wadde ngonen ko en renbe neware diine men alhanifi o nyido e diineji fof hucci tan ha joni e jomiraado tawdo o tawa non eden jogiti kadi ha joni e gonka mojja ndumi ka nyipka
eɗen goni e sifa ɓurɗo towde mo nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam fawno diine o mo ganduɗa kadi ko kakidiɗo annashi'ati qala subhanahu wa anna hadha sirati mustaqima ɗum ɗo de woni diine am nani lawol poccingol fattabi'uhu ndewe ngol ɗo lawol wala tattabi'u subula woto ndewe laabi celi fatafarraqa bikum ɗi ceernda on e laawol mawngol he ɗi ceernda on an sabilihi ga laawol Allah ngol walikum de wassakum bihi ɗum ɗo tan Allah yamiri on ko ndewe e laawol poccingol ngol goppon laabi celi ɗi holko o yamiriri on ɗum ko la'allakum tattaquna mbete oɗon ndento kala ko Allah haɗi on mbaɗon kala ko Allah yamiri on ɗum noon yo Allah wallu en hokka en sembe e wadde ko Allah yamiri ko yo Allah wallu en hokka en sembe e reyantade kala ko haɗi hadha sallu wa sallimu ala man umirtum bis salati wa salami alayhi قال تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضى اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة الأكرمين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم أعد علينا العيد أعوامنا عديدة وجعله شاهدا لنا لا علينا واكتبنا فيه من المقبولين الفائزين يا رب العالمين اللهم زينا بزينة الإيمان وجعلنا هداة مهتدين اللهم اهدنا واهد بنا اللهم يا مقلب القلوب هبت قلوبنا على دينك اللهم إنا نسألك نعيما لا ينفد وقرة عين لا تنقطع ونسألك لذة النظر إلى وجهك الكريم اللهم احفظ لبلدنا استقرارها ورخاءها وبارك في خيراتها وأدم عليها الأمن والأمان وعلى سائر بلاد المسلمين يا رب العالمين اللهم ارزقنا الحكمة في أقوالنا وأفعالنا وجعلنا من الموفين بالوعود الحافظين للأهود يا ذا الجلال والإكرام اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو أمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو أمل اللهم إنا نسألك الجنة لنا ولوالدينا ولمن له حق علينا وللمسلمين أجمعين يا الله اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق فإنه لا يهدي لأحسنها إلا أنت واصرف عنا سيئها فإنه لا يصرف عنا سيئها إلا أنت يا رب العالمين اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والإسيان وجعلنا من الراشدين اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم اصلح لنا نياتنا وبارك لنا في أزواجنا وذرياتنا واجعلهم قرة أعين لنا واجعل التوفيق حليفنا وارفع لنا درجاتنا وزد في حسناتنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريدا إلا شفيته ولا ميتا إلا رحمته ولا حاجة من هوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما يا رب العالمين يا الله جبن إن وكل عام وعنتم بخير وسلام يا الله هكو ان مجره on jarama mi salmini mi jurima ko Bokar Ahmad Diop ton Nouadhibou amin bi on ketki jam Allah jarama on jarama